ko wiite kermesse ina tawa e kewuji kewɗi yuɓɓineedi e nder l'écolaji ɗo e l'école Aliou Samb e legal Ngor ɗo e Dakar ina janga ɗo sukaɓe e hitande arwoniri ha hitande jeegoɓiri woni école primaire Sen Kali Francinkoore ardiɓe ngal ɗo duɗal juɓɓini oɗo kermesse ngam weltindi sukaɓe ɓe e hollude kadi jangdi kame wellitari suku o ina kaani yaadudi Yaguba Gassama ko goto e ardiɓe ndiɗo juɓɓudi so emin école Aliou Samb to Ngor Almadi ko min ndemni sukaɓe fof sukaɓe kala janggannoɓe école e janggannoɓe école ay goɗɗi min ndemnir kam fof ɓe passé de picce mabɓe kadi min dokkaɓe mbalam ko cukalel kala dokkoɓe cukalel mbalam ko Allah dokkuɗa mbalam kono vraiment sukaɓe cohluɗen eɓe jangga no fewi no fewi no fewi mais figure ñamɗo gaɗe ñamɗo jowuji kewɗi mbaɗama ɗo jowuji sac mbaɗama ɗo jowuji ciseau mbaɗama ɗo vraiment so mi limtimi jumat mais ɓuuri wede jowuji kono ñamɗo fof ñamɗo jeune annare ɓuuri men welde question mo gandanɗa hoorema question réponse sukaɓe kadi nani ko ɗumɓe collite weddi ko kadi jeune annare question d' actualité kala ɓurɗo wawi suivre actualité an gana ko préfet o vraiment min beltima sukaɓe beltima plus de 200 et quelques personnes natɓe sukuwel min mbaɗiɓe tenir min mbaɗiɓe vraiment min dañi sens nangude ɓe haɓe tiɗi kam fof beltima min coɗi plus de 1000 et quelques kadi sukaɓe fof goferi kadi hande tenti baɗi ni ko weltare mawdi wonandi sukaɓe ɓe no ɓe sukaɓe ni wonduɓe hande e weytare nde tawno kermesse ko pijirloji ɗi ganduɗa suko o ina wawi hen hebde mbuñaari dattodiral nani hen ɗum ɓeyda e haqqille suko o wonde kala ɗo jomum woni ina hani tinnade fandare ɓeɗo yuɓɓinɓe oɗo kermesse ko hakkillantagal ngal sukaɓe ɓe jiyata walla janga e dente baɗi ni wawa battinde e nder kalasuji mabɓe ɗi kono ha joni ina jeyno kadi e pandali oɗo kermesse juɓɓinaɗo ɗo e duɗal Aliou Samb ngal Ngor hebde hunde e kalifi ngam ɓe mbawa heblanade ñalde nde ɓe dokkata jeenaji sukaɓe ɓurɓe tinnade e nder jangde nde e hitande hikka nde ete ɗum ko e balɗe garoji jogori wondi